dingira e wel tan ke ilanna madum fuddi hebido kala yanga ni do nundo fi o sunri fuuta e fuuta modi dingira ina do animo wel tan ni andina himbe ben ala jian seni bari ila ko men sukabe go wonde e mawbe dingira kanko iman wana ala imama dan seni wana ala jema travare wana ala jibokune o menenge ma do wonde lome besu ta e buri o to jibira ala me de wonde do ko imo de president me on ala jisini buri wonde men ko seni ni men do e wala nabul Usuma Alpha Usman do ngandi ilande ma dum fuddi buru gara ne fo ala jal fa Usman tapi portu ni dum fu kaw dua ka tapule tapi fu fiyo moddi ara ko teddo ngal mo dingira e no fala no arde buri dum do kono bebe yi don do o ilande ma dingira e kasare e superfetri ji din jeedi buru mo dingira fo na wetti ni on de wetti ni jamaa on deweltani hiki be alaji alseni bari andina on hikirayi wona yimɓe maɗi ɓe jawdi kono yimɓe ɓe jikkidirɗo si allahu on jaɓi dingirayi mawɓe dingirayi ɓe maaki jiɗi ko jikkirɗon dingirayi kon koɓe wawi kon koɓe wawata tamborde ɗiɗe maɓɓen kon koɓe wawata tamborde jurɗen kon fof ko noon ɓe tamborto alaji alseni bari hankini hande janggo faɓɓi jam aray ɓay wona e men min meeɗi tongude jama on ɗo ko ɗum ɗon woni ko howtini dingirayi aray ko teddungal mum dingirayi no weltani jama on kala ko golle ko jama on waɗi fi potta fi surugol fuuta jallo aray ɓe weltani kala ka yimɓe ɗumne ton aray mata ɗo allahma salli ala mouhamad wala ali mouhamad wasallam ina woni ɗumɗon ko ɓeydete min watta e sako présentation ɓay woni men wala présentation ko ɓay o innime yawta o jiɗu gongol mais inni menenmen ƴettata ɓuri 5 minutes ko ɗum ari men waɗa présentation ko ɗum men ngalɓe wona wandema ko tewa sinaɓe mbeɗen wondi ɗo nde sonnaɗo amen buyi falaɓe yewtide mbeɗen wondi ɗo nde kadi e ñemɓe amen buyi e talɓe ɓen e yimɓe amen buyi ɓe alaji alseni andi kawraɓe alaji mamadou ba alseni yo allah hinno yaafo ɓen fono ɗo mene bono men men ala détail ɓay hunde e mum ma inni joni ɓay jonnanen neeƴi yen hattu ɗo aray ko ɗum allahma salli ala mamadou ala amin wasallam.